beren fuuta lillahi haa jettoɗen to seeren ɓe hoolaaɓe mur e gunas sottirde soɓɓerɗe njeyen mbarroɗen so jawdeele ma ɓesngu faade gunas. alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi e dawla hannde ngol kadi ko dawol jettirtengol Allah no feewi nde wonno ko ɓurno ko heddino e arano ko nden lowre nden woni jokkitande hannde sabu alhamdulillahi rabbil alamin en jii e sukaɓe ɓe softede e cuusal ngal en gowani yiide sabu hannde ene hewno so ñaaki peeñi tan ɓe doga ɓe jalta ngesa ba ɓe jaaha kono hannde en jii ñaaki ɗi no ɗi peeñiri ni hatta yi sukaɓe ɓe ne mbaɗi engage mbaɗi feere ha kaɓe e ñaaki ɗi ha mbawi remde lewre nde heddinone nde ɗum noon ko jamaragal e cuusal kadi e pellital ɗum woni ko teskiɗen alhamdulillah rabbil alamin kadi ko hunde yettirtede Allah no feewi nde wonno e almudo ceerno on kam eywa ko pelliɗɗo nde wonno ceerno o ko pelliɗɗo ɗum waɗi noon kala almudo ceerno gonɗuɗo e ceerno wonata ko neɗɗo pelliɗɗo wonata ko neɗɗo gonɗuɗo wonata ko neɗɗo cuusɗo alhamdulillahi rabbil alamina ɗum woni noon dawol hannde ngol eɗen jettira ngol Allah no feewi lowra nde jokkitama nde gasi ene wayno kala ko remeteno to banggue arano remama gasi hannde yimɓeɓe garti ɗo e maaje cakkitinoɗo awede o saaha ko ɗon dawol ngol tolni ko hen dawol ngol woni inchallahu taala beele o sa maaje cakkitiɗo awede on tan heddi e banggue maaje walla wonɓe heddi ene eyyi maaje cakkitiɗo awede o ene jogui lowre wonde nden noon woni wonde huuɗo nde amma oɗo maaje kam cakkitiɗo awede o alhamdulillah rabbil alamin omo fuɗɗide o fungo ngo ene rewi lawol kadi o saaha o woni demal makko kanko amma oto maaje lowre heddinde toon nde jeeya ko e maaje mo ganduɗa ko coynoɗo o nden lowre ha hande namdi ko soytede keewal yimɓe noon wawa soytude nden soyde nde wonno sukaɓe ɓe no gandirɗa ni wawde ɓe remde demal taw ko demal toyengal ha wawa yaltinde maaje o ene satti no feewi ɗum waɗi yimɓe ɓe gaddaga maaja o ganduɗa ko ndemotoɗo o jiyotoɗo o ko heddi to ko on saaha fadire ɓe ganduɗa ene mbawi gollude ɗum taw kadi koye teere taw ene wawa kadi maaje o ene wawa heɓtade alhamdulillahi rabbil alamin hande so tawi en certiɗo e maaje o tan dawol men garwol wonete koto guerte men gadinɗen awde ɗe ɗen guerte ɗe hande eɗen gandi ɗe goni koye yidde ñibde yidde jibinde waɗɗo saaha ewa kanje ɗe poti ko remede tan ɗe kebto ɗe mbawa on saaha woppede ɗe golla inchallah jarama assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini on d' abord caggal en calmini on ko yettude Allah no jettirten Allah e kala saaha walla mbiyen kadi e kala samedi nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina wuuro ngo cikkata wuuro ngo fof koko waddi réunion ɓe kaldi programme guesa Ceerno Ba hankkadi kala samedi wuuro ngo fof yaltu te sa daari ko ni foti waade saabu enen en ngala ko wona ceerno ko ceerno joguiɗen kanko ganduɗen nehani en jinnaɓe meɗen enen fof eɗen gandi jinnaɓe men no ciforino e yamirore wadde noon enen sukaɓe so tawi en gaari enen en potani rewde hay nokku sona to jinnaɓe meɗen ɓe ndewno ɗo en jetti Allah noon no fewi wona seeɗa kadi en beltima surtout ma enen ɓe gandanɗa hoore ma souvent ko ga gonɗen eɗen ga samedi eɗen ga alarba sahaji kadi he altine eɗen ga so tawi hoddirama ni ene continue dawol alarba e dawol alarba ko accata ha laaɓa hankkadi ko samedi tan saabu en jii dental ngal ene ara kadi so tawi kadi ɓe gaari kadi eɓe golla no fewi wona seeɗa saabu en jii hande golle ɗe guerte to gonduɗen to gimmiɗen to e ɗeɗo guerte ɗo en gayni ɗo hankkadi ha laaɓi eɗen gandi kadi o saaha to paɗen to wadde noon en jetti Allah no fewi wona seeɗa eɗen ɓeeɗo tan noddude bandiraɓe ɗum ɗo hoto wontan ngol ɗo lawol yo continue inchallahu taala ha gandanɗa hoore ma kala tan nde wiya wadere waɗi paɗɗe leydi gesa Ceerno Ba leyɗe ɗe fof noɗe jaltirni oɗon jaltir noon saabu so tawi eɗen jaltir noon tan en tampata kadi ko ballal meɗen enen foof a arat aɗa golla a tampata ɗum ɗo tan woni ko gandanɗa hoore ma ko poɗɗen wadde min jaari on noon ononne no fewi wona ko kawis Allah sesraji dine o wiyen ko ɓame on dañi kala banggue noon mo jaaruɗen ɓame on dañi o tawa ɗen toon ñaaki nen so tawi en jiino ñaaki enen foof en dogat walla ɗon kam gaccen ɗon kono enen en kucciti sukaɓe sa mbiɗa ɓe gaare gaccen ndeɗo lowre ha alarba jokkiten payen ndeto lowre sukaɓe mbimi ko min jaɓani
min batta ɗum te ɗiɗo ñaaki ko minen gigguinta ɗo ɓe gimmito ɓe gimmi ga ɓe kawri kamɓe fof ɓe kawri to ñaaki ɗi goni ɗo ɓe daare wande he eɓe ndiwa eɓe luuka eɓe pobba woni sukaɓe hande ɓeɗo enen fof eɗen gandi eɓe cuusdedi kadi enen fof eɗen gandi koɓe jamareɓe ɗum noon tagui manki tan ko seeɗa e mawɓeɓe en gossodira e mabɓe miijoji ene mbadda e mabɓe communication sukaɓe hande ɓe gonduɗen ɗo ɓe janggo ɓe lomtoyto ɗo so tawi tan eɗen mbadda e mabɓe communication eɗen ballodira e mabɓe inchallahu taala laabi ɗi jiɗɗen ɗi sukaɓe ma ndewnan sabu min komi gardiɗo sukaɓe kadi Allah waddi kanko e sukaɓe te min waɗandi cuusal mabɓe mbaɗa andi jamaragal mabɓe kadi mbaɗa andi kadi koɓe golloɓe kala ko jamirɗaɓe ɓe mbaɗat heddi tan ko so tawi a are mabɓe wonno kalirta e mabɓe ɗum kam a wawa wadde feere ha ɓe mbaɗanma ɗum kono so tawi a are mabɓe kadi wonno kalirta e mabɓe ko jiɗɗa ko a heɓat ɗum e mabɓe en jaariɓe noon no fewi leɗɗe foof ala ngal ɗo leegal ala ngal ɗo leegal leɗɗe foof en jaari ɗum onon kadi kon jamareɓe ceerno wi enen foof goto men foof ko ambassadeur to mbawɗa ɗo hettuɗon a mbawɗa koye addu ndiyam hettuɗon oɗo wawi ko ganduɗa hono ko wadde reportage walla ko journaliste humpidde bandiraɓe holko dogata e guesa ceerno woni ko batton ɗo ko oɗon kettiɗon ɓe gandanɗa hoorema ko aroɓe jooɗo mbiya bandiraɓe jaarino o to banggue jaarino o to banggue ɓen kadi ko ambassadeur ji remoɓe ko ambassadeur ji enen foof ken ambassadeur ji min jaari on noon min jaari kadi sukaɓe surtout ma sukaɓe nak min nde wonno min ko jeunesse o ko kamɓe goni yimmam ɗum ɗayɗo gommi foof ko kamɓe jaranmi jaariɓe no fewi mawɓe kadi koɓe jamareɓe surtout ma ardiɓe koɓe jamareɓe eɗen jettaɓe no fewi no wona seeɗa kadi eɗen jaraɓe kanko o wiyete ko Amadou Tidiani Ba mais ɓuurmi lollirde hande e wuuro he ko Sukar Gounass. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh ko Sadou Ka ayni wadi ñanto min gimmori hanki min gari ko barkinorade julde ceerno aljuma e barkinorade hawrude dawol ngol Allah walli amen noon min kawre maggol kadi dawol ngol golle ɗe moƴƴi subaka law min gari ga de min gari nde miɗɗami nanoki ina reme ko noon alhamdulillah dental ngal ko noon woni siho maggal nde wonɗo wona kamen gollata ko Allah gollata no Allah wi noon nela sallam ni omo ramayto id ramayto walakinna Allah rama ko yimɓe garat tan e peñni ndi kono noon nder o ko Allah sa yi golle tan saabu arata hen tawa jiiya hunde ɗaminoɗa ɗum waɗetake kono noon ay tinata ɗum waɗe ha gata eyyi ɗum ko noon ko sifa ceerno o nandude makko e nelaɗo sallam ɗum waɗi noon ɗum ɗo kanko ko tan ko nelaɗo Allah tan kantiɗo gaɗa makko fof ko noon eyyi ko ɗum noon kono dawol ngol kam ngol yooɗi madinaɓe sembe mabɓe feeñi hen kadi ɗum ɗo fayida ala ɗo woni ngal keeɓowo dawanede aset foof ceerno tan ɗum ala ɗo woni ɗum waɗe ɗum jettira Allah ɗum ko mande jaɓanede ceerno noon kala no jaɓirana almuɓene ko noon jaɓirte e minen o saaha nde wona min kewani no fewi komi yimɓe jeeɗi ɗo min garno tan komin paas tan min gari eyyi wona pour dental min gimmi ala min gari tan ko dental min tawno min paandi ɗo nde min anda aset fof dawete min gara min kawra e aset o eyyi de wonɗo saaha aduna fof no andi Madina dawata aset fof eyyi so aɗa ara ga noon aɗa yiiɗi barkinorde a fando to gara juula aljuma o beela kawra e aset o eyyi ko on sifa noon min gariri eyyi noon ko jaam tan kam diwan on fof min lomti eyyi diwan o fof kadi kala neɗɗo heɓti tan arat wona minen tan garata ma woɗɓe gar kadi ha heewa ko neɗɗo fof e alhaali makko tan ɗo tolni aɗa gandi aɗa jogui haajuji goɗɗi on saaha jiiroɗa tan gara eyyi minen arɓe ɗo joni kadi ceede nayyi en gari eyyi ayni madi Kusalak aywa e Saare Ilo e Saare Ceerno e Saare Guiɗaɗo eyyi ɓen woni ɓe min gardi ɗo ɓe eyyi allahuma jarama min ceelomi min juurima. eyyi mi salmini on Ousmane Sow wondude Adnan Thiam mi yetti on no fewi en calmini kadi yeeɓiyoɓe e émission o foof eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe kadi hande machallah eɗen gandi hande dawol ngol waɗi fayida no fewi no waɗiranno fayida saaha foof ni elle ni mbiyata ko hande ɓuuri saabu hande yimɓeɓe ene keewi kadi ene yaade e juɓɓuɗi kala ko jiiɗa e aduna noon ko juɓɓuɗi kadi woni foof ko needi woni foof so tawi aɗa golla hunde so alda e needi e golle ɗe jarta yeeso kono so aɗa golla hunde so golle ɗe ene gonde e needi ma yi golle ɗe ndewat lawol juɓɓa jooɗa kala jiiɗo kadi daara saabu hande sen jii hande machallah yimɓeɓe hande no cuppitori ene cumba ene caƴo saabu ne garaten e lawol nde en kawre ceerno Aliou Badara Ceerno machallah wonko yomni en o wi en jaaru seesa mbaɗen seesa jaren seesa kollen needi nde tawno enen ko ɗum gandirɗen Madina Gounass naajo ko ɗum andira needi ɗum noon wadde so tawi en mbiyama noon ɗum jombani en saabu eɗen gandi en vraiment ken almuɓe ceerno ken almuɓe Cheikh Tidiane
kadi ko puɗɗimi dawde dawol yamirode mi wawa tongude ko puɗɗimi dawde dawol yamirode saabu ɓooyi gila dañmi oɗo taski tan dañmomi ko 2019 dañmi oɗo taski kono noon gila dañmomi ha joni ñallagal hande 2024 ha joni kala dawol so tawi kay mboɗomi ɗo e nder wuuro he mi waɗat motam essence mi waɗa hen bidon sappo malla 15 mi adda glace fodde ɓooɗe 20 malla ɓooɗe 50 mi adda kono noon hande kam ko yettude Allah no fewi en jii ene ɓuuɓi kono noon gaddumi ko ɓooɗe 14 ko ɗum gaddumi ɗo aha machallah yarama heddi hen o saaha ɗo ko bidon ɗiɗi o saaha ɗo keddi kono mbiɗa ɗamini tan inchallahu taala somi yalti ɗo joni ɗi gasata joni so hawre welede e jomiraɗo min jetta on noon hamin jaara on machallah a jarama no fewi Ousmane Sow saabu eɗen gandi nden kamɓe so tawi ɓe ndemi ha ɓe tampi ɓe jahanno ɓe jaroya kono noon gaddanteɗa ko ha to turiɗa ɗo tukkirɗa tan kawra e siwo kawra e pollode ene ɓuuɓi jara ha ɓerde ma ɓuuɓa continue kadi ɗum ɗon ene softinma no fewi taskimanuji ɗi mbawmi wideɓe tan ko yoɓe ɓeydo tinnade e dawi yamirore he saabu enen en ngala so wona ceerno en ngala so wona dawol yamirore ko ɗum joguiɗen ko ɗum ganduɗen kadi en nani ko ceerno men haali saabu fof ko ɗo o wawno wadde taw o watta guesa kanko haydara o wurat kono noon ɗum ɗo foof ko pour enen ko yurmade en e wallude en e yidde en e horsinde en fofof noon ko ɗo heɓoto glace o koko haɓɓate tan kanko coodowo nde wonno komi taskimano no mi ligganaki hay goto ko hooram liggontomi so tawi gandanɗa hoorema dawol en ko janggo mi waɗat programme ɗum ɗo kam ko coggu isas ɗum ɗo ko coggu glace eyyi inchallahu taala kadi so tawi aɗa dawa yamirore tan ma yi nafoje kewɗe garoje ma min jetti hen Allah kadi no fewi kadi ɗum ɗo kadi ko ha yesso koko ɓeydoro tan inchallahu taala kala dawol so tawi Allah jaaɓi hamin celli tan amin ɗo e wuuro he tan min garat inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamin hande kay ko yettude Allah no fewi alhamdulillah yimɓe jalti jaltugol moƴƴol gila e joom bitikaji en ha e joom machine aji en ha e mécanicien ɓe ha e wuuro ngo yalti hande jaltugol moƴƴol no fewi machallah ngol ɗo dawol kay hono mum weeɓani aset fo kam hankkadi dawi ɗi ne cemba kono hono ngol ɗo kadi ko hono magol weeɓani Allah waɗi hen newuya no fewi guerte ɗe hankkadi ene wayno kanji foof ɗe ndemdama ko ɓurno wadde huuɗo ko foof hande jokkitama ha woodi yimɓe seeɗa rutiɓe e guerte mawɗe he aywa yimɓeɓe kadi dutti kadi e maaja o ne kadi alhamdulillah ɗum ne kadi ndemal ngal yeehi hen no ko waɗi fayida hande kay alhamdulillah rabbil alamin makkari ndi ne ko hen dawa wiccede fodde duuɗe ɗiɗi duɗal darul machete e duɗal karamatu ɓennene goni koye wiccude makkari ndi urée ɗum ne kadi fodde kone wona hectare uji 25 en ene wayno hande ene wicce engrais urée o ɗum foof hande alhamdulillah golle ɗe ene jaari yeeso hankkadi kay eɗen jogui jewto moƴƴo guesa ba natti folde yimɓe inchallahu taala eyyi so dañama ene sohli husinaji ene sohli jaale juuɗe so dañama hay sinno guesa hay sone laaɓi ene yiiɗi irtede guesa hay sone laaɓi ene yiiɗi irtede wo amma huuɗo kay ɗum ko alay saago koma itte eyyi huuɗo kam koma itte e guesa kono so guesa ittanama huuɗo ha gasi ene sohli irtede irtugol ngol e badgol engrais ngol fayida ɗeɓa no woɗɗodirta eyyi ha ganda nafoore irtugol leydi ngol no wayi hen ɗum waɗi so dañama ene hatojini husinaji e jalle juuɗe foof ndewa e mayri eyyi so ronkama ha ronkama sababude hewrede alhaaliji eyyi fodde hen ko ɓuuri namdade remede ko ɗum kam alay saago ma reeme e makkari he ko heddi ko noon ko ganduɗa huuɗo mum ine laaɓi huuɗo mum tampinani aywa ɗum ine so dañaka irtede kadi hatta ɗum dañade sababude wonde huuɗo ko ala hen
makkaari ndi kam alhamdulillah min nde ala kulhuli mi ala kulhuli to banggue ɗum ɗon hankkadi heddi ko dañde noon ndi ɓeydira handi ɓuura wadde fayida eyyi makkaari mawdi ndi kam hankkadi ndin fuɗɗima morlude pour yaltinde jombo ndin wona junngo wona huusin hay hunde yettaki ndi taw ene wayno hankkadi huusin kam fatima heɓotako saabu hankkadi huusin wawa nadde e mayri jalle juuɗe noon ɗo e mayri wammude so dañama rewa hen seeɗa ene moƴƴi ɗum kadi eɗen jogui jooto moƴƴo janggo so Allah haaji Kédougou naɓe aroɓeɓe ma ndew e makkaari mawni ndi ɓe ƴeewa subtade nokkuji baɗɗi huuɗo ɗi ɓe guitta ɗum so Allah waɗi daw yimɓe diwan leydi meɗen ndi kadi Pacana o e Pakkan o ha naata e Guinée Bissau o ɓen kadi ko wowɓe arde hikka fodde kono wona dawi 5 deggodirɗe kala alet eɓe gara eɓe poodi hankkadi kamɓe ko aroɓe alet foof ɓenne so gari janggo ɓe jantata koye Kédougou naɓe so Allah haaji ɓe jaaha e makkaari mawni ndi ɓe ƴeewa kala ɗo waɗi huuɗo on saaha huuɗo ko wawa ittede haade huuɗo ko tampinoyde banggue coñal nde tawno huuɗo ko hatta makkaari ndi hande moƴƴude kono so ittama ɓuurata moƴƴude e makkaari he to banggue jibingol muɗum ha e coñal muɗum foof ha e teddugol muɗum foof ha e moƴƴugol gawri ndi e hoore muɗum hay hunde yiiɗa huuɗo Ɓeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seeren ɓe woolaɓe mur e gunas so terde so ɓerde jeen barroɗen so jawdele ma ɓesngu faade gunas